Assalamu alaikum dewadiraɓe tedduɓe barka min e jonde meɗen nde min gaddanta on taskara biyete ka jaɓɓen koɗo meɗen taskara jaɓɓen koɗo meɗen ka hande ni ka yillake gallure Marwa e bo ha gallure Marwa taskara ka hisdan e goto nder Moodibɓe nanaɓe ɓe anduɗon ɓe nandeten inde maɓɓe Moodibbo Hayaatou Dalil laatiɗo imamjo julirde Dugoy e bo en ɗon no mbowi heɗitago tafsir mako ha CRTV garwa ɓoyma jottani ha mi hawta en e Moodibbo on nanen tariha ngenam mako dammuka hidde ko pa en yeeso. Bismillahi rahmani rahim. Inde kam awli inde am jonta Hayaatou Dalil dañaɗo ha Marwa ɗo ha hôpital central Marwa hitande ujunere e temeɗɗe joynayi e capanɗe nayi e go'o 1941 to ɓawo dañego am babirawo ɗon yake man nden mi paɓɓitiɗo babirawo bakin duuɓi joyiɗiɗi de duuɓi joyiɗiɗi ɗi babirawo puɗɗi janggingo min qur'anu nde kanko jannginowo qur'anu pattulamin ɗo pat ko taari ɗo pat kanko janngita qur'anu wakkati nden to o haɓi ami rena alqur'an man ɗo to nder duuɓi ɓiɗi min gendi ɗo o janggininmi diga surawol nasi ha yarugo suratu dawuda ɗo kanmi allah hawci yonkimako kanko man rahimahullah allah en ɗumo to ɓawo ɗon mawnorawo amin luutuɗo arde ɗo saare amin wiyete Dalil Dalil kanko man o hocci am o yaari ha Moodibbo ha pattude amin ɗon wiyete Moodibbo yaanu ar mum puɗɗumi janngugo defte haala janngumi seeɗa ko allah waddiri ha muɗum kañum bo ɓe kocci ɗum alkali huuci ha laamorde to mi lutti ɓawo ɗon miɗon jannga ha yoga Moodibɓe nder wuro man janngumi seeɗa Moodibɓe waɗan bakinne feere feere janngumi ha maɓɓe to ɓawo ɗon kemmi bourse dillumi ha Arabie Saoudi to ha Jamial Islamiyya bil Madina al Munawwara ton man ɗo janngumi duuɓi 10 gartumi ha ɗo joɗimi lebbi 6 ɓawo ɗum ɓe affectiyam janggingo ha Garwa jangginmi ɗum bo deydi duuɓi dilango 10 ha Garwa nder cakare man ɗo miɗon ha Garwa man ɗo ɓe ɗaɓɓitiriyam kadi mi wona ha CRTV Garwa ɗo mi waɗa wasuji yakeji fuu diga ɗon puɗɗumi tafsiru kadi ha radio Garwa man kemmi pukarajo wiyete Mamadou Boucar on jaman tammi notantoyam ha janngirde o jannganami min gaɗa tafsiru banni min ɗon gendi banni kadi ha ɗum kanko bo allah yarimo dilli lesdi Misra to o faɓɓoyi toon o janggi o warti to ɗo wiyete ko larani ngendam am deyde ko ƴamɗa jotta tawon larene min nani on jangi jangde geɓe ɗiɗi jangde nde jawleji ronande nde anda e bo jangde nde jamanu nde e mbiyata madarasa on mbawan firtango ɗitoɓe sifa jangde ɗen ko sendiri jangde jawleji nde ɓoyma e jangde jamanu nde madarasa na nde jangi ɗon ha jami'a na to jangirde ka fof ɗum jangirde tan lawol allah ɗaɓɓete amma jangirle meɗen ɗe jawleji meɗen ɗo kanje ɗen wiyete asli ngam ko goɗɗo heeɓi ha ɗo man to yehi har toon ɗo tawan yo nanema o pistiɗo woodi koɓe andinimo ha ɗo man ande man cembiɗɗe koɓe jangguinta ha jawleji meɗen ɗo ande man bo ɗiɗoje feere feere ɓeɗon janggina min arabiya man ɓe janggina min fulfulde nen hoore muɗum ngam fulfulde nen bo wonde kam sina ha Moodibɓe man ɗo wala ha nanatande ha duniya ɗo pat ngam ñallanɓe wolo ha laabi ɗo kam pat takko mbiyen ɓe anda fulfulde haqiqa bolwanon noon amma janggade ha jawleji nde ɗo ɓe defte maɓɓe ɓe jangginɗe kanje wiyete asli sam ha andal fu maho dow ɗon nden kam komin janggi ha ɗo kanjum wiyete hoore nde min jeeyi to min ɓesditi noon kadi yo ndani to komin darata kam janggirde man ɗo ɓikkon men cuklanode nde janggirde jawleji man tawon hidde ko allah hoddira ɓe jaha ɓe jahata fo ɓe jaha ɓesdo ban min ɓesdi man noon ɗum ɓurata noon man amma fo asli kam asli janggirde kam nde men ha jawleji jo kayre wiyete asli nde min mahi dow muɗum allah ene on jangi on jangini
e ɗum o mbiya toon hande derke en meɗen janggoɓe e no hani ɓe gona. to ƴamɗe maɗe bo ko larani jangowo nama noon pukarajo ɗaɓɓitan ɗo andal o faama ko ɗaɓɓititta ɗum lawol Allah o ɗaɓɓititta nden se on mara nediji bolwanaɗi ha sharia meɗen go'o kam o latto o kulo Allah ngam Allah cinɗo ɓaŋiɗoyi wattaqullah wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim kule Allah andina on nden kam andal ngal o ɗaɓɓitittagal sey to huli Allah ɗiɗaɓol bo o latto o teddino modibbo maako mo jangata ha muɗum sawan modibbo mo zawleru modibbo lattiɗo mo dow tableau janginanɗo o kam o waɗa ɗum bara ɗum babirawo maako umrore muɗum fof sina umri mo ko halli kam fof o jaɓana ɗum o huwa ɗo gikkuwol ngol o lattake kulo Allah o teddina modibbo maako o waɗa anniya laabka ko jangata ɗo ngam ha o rentoro ha neɗɗaku maako duniya be lahira fof ha heɓa neɗɗaku maako ɗo man ɗo pukarajo wona ban noon o mara bo sifaji ɗi julɓe ɓornucce ɗe julɓe o mawnina lumceji maako o mawnina metalol maako o hoffo yeeso modibbo o hormina ɗum nden kadi andal ngal marata barka pukaraɓe ɓen janganɓe yeeso modibbo aran kam mbiyenɓe ɓe kula Allah man banno mbino en nane yo ɗiɗaɓol bo ɓe enɗindira kamɓe man bo ɓe enɗindira nden to woodi masala ɓe jangi ha modibbo goto maɓɓe yiɗi ƴamta ɓuranɗo ɗum on man hokkamo wakkatiyel muɗum deydey ko ƴamtata nden ɓe famtinamo masala kaɗo de no famrika kañum bo nden to woodi masala kaɓe luuri dow muɗum ɓe giɗi haɓe luura dow muɗum bo ta goto fof weeyo ha se ha rayu muɗum se kaɓe ñiicata kanko kam ɓe ndaara masala kaɓe bolwanta ka kanka man kam ɗume sharia wi her maaka konngol ngole ɓuuri ñiicugo har toon ɓe tokko kanjum ɓe kutinira ta ko mo weeyo sey rayu mum jaaloto ɗum wiyete boɗɗum fukaraɓe jangguidoɓe yeeso modibbo ɓe enɗidira eɓe lattuɓe ɓe kuwan gam ha ɓe keɓa jetto gonga na hande ɓe komoye ha wadda rayu mum do rayu oya innama ɓe tokko ko wari sharia man ɗo ko latti laɓɗomo ɓe tokko ɓe kutinira haala modibbo kañum bo anniyamo latto mborka hayru o wurtinta ha ɓernde makko o hokka ha ɓernde pukarajo o to waɗi noon kanko modibbo o laara bo ɗum ɓiyiko bana ɓiyiko kalkal o laara bo ko huwata ɗo gam Allah watta ɗum gam o waɗa hayru o awa hayru ha nder ɓerɗe ɓiɓɓe julɓe ɗum man modibbo man bo hani wona banni o enɗa bo pukaraɓe majum ɗo mbiyanmi ha ɗo bo ide podde naam ko larani saaro en ɓiɓɓe ɓeɗon jara ɓiɓɓe maɓɓe ha jangguirle saygo so tawa jangguinowo heɓata kawtal hoore walla baawal ɓaawo hakkude mako e saaro en ko hani mbiyon dow saaro en goto ɓe jaara ɓiɓɓe maɓɓe ha jangguirde no hani ɓe gontira no hani ɓe jogora ɓiɓɓe ɓen e no hani bo ɓe jogora modibbo jangguinowo a hoyi ɓinguel a yaari ha modibbo nanema ko giɗɗa be modibbo man ɗo o jangguina ɓinguel ngel ha ngel peera boɗɗum to ngel peeroyi ɓawoɗo ngel feti ngel poti ngel feera deftere feere magel ngel jangga ɗum ɗum garɗo ha sharia meɗen jangguingo ɓinguel famra ɓe modibbo man ha ñande ngel faami jetta kam ngel sendodiran hande karpeje ngel wawan ngel jangga ɓe hoore magel ɗo man ɗo ɗum garɗum dagoto e bolida banni sam ko hokkata modibbo man ni ha ɓinguel man feera bana masalan bana be beroɓe porte ɗo jangguina ɓinguel ma ha timmina suraji sappo ɗo diga naasi ha alamtara ɗo to ɓinguel janggi irin jangguirde nde ɗo o wawi be beroɓe porte ɗo manaman ko toyi o janggan ha deftere qur'anu to ɗum man wiyete hoore nden kadi to baba man o hokki ɓinguel ha modibbo kam tawa ɗaɓɓita ɓinguel ma sey to huwanimo kaza sey to waɗimo kaza o hokkimo gam Allah modibbo bo jogo gam Allah andina ɓinguel man gam saaro maguel ɗaɓɓiti o andinagel ko nafata guel andal maral ngal barka ɗo man ɗo mbiyanmi ha jihara nde bo ta hokki ɓinguel kam ta falta ɗaɓɓiti gaala ɓinguel se waɗane kaza ni ɗum wonno min jokkori ɗum ɓoyma to ɓe dokki ɓinguel kam bana ɓinguel ma huuci ha goɗɗo ma sam ko ɗo warta saare muɗumen bo amma wala ɓillanɗo ɗum sey modibbo makko ko wimo ɗo mbiyanmi gal jihara nde ɗo bo e nden modibbo bo to ɓinguel man woni ha mako o laara bana ɓiyi ko o hakkilana ɓinguel man ni deydey ko baba yiɗi ɗo o waɗa ha ɓernde ɓinguel mako ɓinguel jarangel ha mako
Allah rene ko larani jangde zaman ha fahin wi'etende boko ɓe mbiya nde jangde forno ɓe mbiya nde jangde asamiya kadi ɗon bo yimɓe men hewɓe ko arti woɓɓe gañino jangde nden ha jonta fof bo e wodi luttiɗo ɓe gaygu faago jangde nden e ko mbiya toon dow ko larani jangde nde bo Allah rene ɓinguel pamaret kana wala ko andi jonta kam saaro ma ko jaranɗomo ha jangguirde o na kañum mas'uliya Allah ƴamata har ɓinguel nguel ɗo nden kam saaro man ɗo arta andinamo tawhidi na diga nder saare waɗa jangguina ɓinguel diga nder saare baba ɗon jangguina dada ɗo jangguina to ha lesɗe hirnage to ɓe mbiyata bana ha Mauritanie to min keeɓi ha pukaraɓe ɗon mbiya ɓinguel hiddo ko wutto dilla saare madarasa ɗo dada jangguinimo Qur'anu timmi alfiyatul maliki timmi haala nahwu ɗo o jangi ɗum kam diga saare hiddo ko ya jangguirde madarasa duuɓi jeɗɗiɗo o jannguɗo Qur'anu timmini ɓoyma e nden bo o jangi ibnu maliki bo haala ɗum bo haala lirabu to ha men bo tiiɗal man ngal ka ngal ɗaɓɓititte jotta kam enen ɓen tiiɗen ɓe ɓikkon men diga saare hiddo ko e ha l'école man ni tawe saɓɓake tawhidi ɗo ha ɓernde mako o jangi suraji bo ɗuɗɗi nder Qur'anu ɗo man ɗo ngam jangirde nde kam to wari yowakke ɗo wala kokkonde battiɗinta ha mako nana makkulol Allah ɗo ha ɓernde mako ɗo man wiyete hani ɓikkon laato baba saaro en bo tiiɗare majum ɓe dadiraɓe fof ɓe mballa ɓikkon kon ɗo yakeji ɗiɗi nelaɗo Allah o wi alhikmatu dallatul mu'mini aynama wajadaha akhadaha to ɗum wiyetata ko annabi jowi hikima ɗum erga julɗo har o tawi erga ma ko pat o hoocan ngelo bama eri to a tawi nga har tawɗanga puna hoocan nga maɗa cogga gartira to nden kam eelana andal ɗum har tawɗangal pat hoygal to ɗum andal napowal nden kam nden en andi bo nelaɗo Allah alayhi salatu wasalam gaɗɗo yoga sahaba en mako andino wolde yahuda en ha lornanamo tarjamnanamo ɗo nden kam en mbiyan yo ɓikkon kam ɓe janga kuɗɗe man ɗiɗi pat walla bo tati fuu ɓe janga jangirde nde alqur'an ɓe caɓɓata won ɓe anda tawhidi maɓɓe ɓawo ɗon ɓe janga jangirde nde ajamiya bo ɗiɗorde fuu nde nasarare ɓe inglisre fuu ɓe janga gam du ñamman hande seebe laabi jangirde man banniɗo toni o jangi ɗo oɗo andi dina mako ɓe tawhidi mako ko wari dow ɗon yowi dow ɗon fuu wala ko ɓillata o janga hande ande man ɗe ɗiɗi fuu gam o latto o goɗɗo haɗo yi pat o wawan o huwa ko ngale ɗum man ɗo nder ha nder jangirle man ɗo perɗe perdu man ɗo ɗum maran sana aji ɗum maran hande kadi hikimaji ɗuɗɗi feere feereji bo ɗum ɓikkon janga her majum kanjum bo gam keɓa duña muɗumen bo yaaha andal mahale andal lesdi ndin no ndi woni andal toɓoji andal ko nandi e muɗum laabi ɗuɗɗi feere feere ɗum andinta kadi hani ɗo latto o wirnaki ha majum o andi ɗum ka boɗɗum Allah rene to en kotani wakkere yeɓre wonde mbiyen ardungal imamku on darti hande onon goni imam jumɓare nder dugoy on anda kadin e ko mbiyo toon dow yaake ardungal imamku e no hani imamjo laato hakkude maako e yimɓe ɓe o ardani e no hani imamjo laato hakkude maako e ardungal lesdi ban wiyete gomnati e no hani bo o laato hakkude maako e ardungal diina ban lamlamɓe meɗen imam ko ɗum amana yimɓe wuuro man fof tawti ƴaɓɓitimo latto imam ɗo to ɗo man ɗo faama hunde man ɗum imam ko man ɗum amana gal jiha Allah amana gal jiha yimɓe ɓe o yendata juruɗe man amana ɓe ummatore nde taarindemo nder wuuro majum to gal jiha laamu ɗo kam ko laarani laamu tawon lamɓe meɗen to sharia umri en lamɓe meɗen ɗo lamɓe julɓe ɓe ɗowanoɗen ɓe panna ɓe umra en hallende ɗo kam ɗowanoɗen ɓe ɗo kam ni gal jihare nde ɗo e to gal jiha ɓe o ardoto kanko ko hani kam o hokka ɓe yeeso maako nden o wasoɓe kala nder asawere walla asawe ɗiɗi fuu o wasoɓe laawol Allah man ngam ɗum wiyete muhimma manga nden to har o ardotoɓe ɗo bo ta o juttina hande jangde her wakkatiji goɗɗi ɗo ta o juttina ɗum man ngam annabi cappiɗo ɗum alayhi salatu wassalam kanjuma o biɗo ta ardake yimɓe a andi ndego ɓaawa maɓɓe ɗo ɗum wona ñawɗo woodi marɗo haaje woodi tampuɗo tampere ɓanndu noon kadi mbata asattin dow ta juttin dow yimɓe
ɗo bo ni ɗo bo lutti ƴamɗe ma goote ko laarani haala gomnati to woodi umrore waɗi gal gomnati man ɗum man ɗo umrore man ɗo nde lurata be diina meɗen islama yimɓe kuwa kugal majum. ala rene to en lortani yake tafsiru ko on andira ha ɓurna fuu yimɓe ɗon andira noon tafsiru ha CRTV garoɓa mbiɗen yimɓe maran haaji ɓeydanego jaygol. yo jonde amen Garowa no jangguina ha lycée Garowa nden ɗum ɗon Allah hawti men be derrawo amin wiyete Hiram Abdoulkarim Abdourahmane min jooɗoɗiɓe har Madina nde min garti ha ɗo bo ɗo effecti am Garowa man ɗo min ɗon gondi ɓe makko poroy to kanko ɗo oɗo heddi ɓe laamuji har Garowa man ɗo ɓe tefrimo kanko man ɗo o ɗaɓɓita goɗɗo garanɗo ni waɗana yimɓe wasu ha radio to o feƴini ɗum dow amin kadi to min o hooƴi min waari ha radio Garowa man ñalde feere min ka essaye be Adamou Alaji Allah hinnu ɗum to o tawi sawtu man ɗo boɗɗum kadi min dikka min tokko dow man ɗum wiyete ɗum fuɗɗi min ɗon bolwa ha radio majum ɗo banni e nden haala tafsiru ƴamɗa bo tafsiru man ɗo miɗon heɗitono radio Kowet ɗo ɓeɗon gaɗa barnamaji ko jangguinto tafsiru man ɗo ɓe gaddanji Mouhammad Ali Saboni tafsiru ɗaɗo safatu tafasiri ɗo mi nani sawtu ma o kanko muallif man kanko ɓe hoore mako ɗon no waɗa programme ji man ha toon to miɗon tomi warti kuuɗe fof mi warta miɗo heeɗo ɓawo suura ɓurna fof ɗum wongata amen ɗo to ɗo man ɗo tokki ni ha tafsiru man ɗo joli ha hakkilo am ɗaɓɓitinmi nde kadi yake man ɗo kon ɗon no jus on ni ha kisbeje ɗiɗi kisbeje ɗiɗi no ha kon capanta toon kisbeje 60 to mi rettima ɗum miɗo tema nasti hakkilo am kadi ɓawo ɗon kemmi deftere man mumra noon lattinde jus uji 3 jus aran jus cakaɗo jus ɗiɗaɓo ɓe tataɓo to diga nani komi kadi tafsiru man ɗon nde gartumi Marwa ɗo ɓe ɗaɓɓitiri am ha ardago juulude ɗo tafsiru man artirmi timminmi marrare ɓawo ɗon pasitirmi Shawkani bo kañum bo marrare hoore nden ɓawo ɗon tawmi nde yimɓe ɗon kuccide dow safatu tafasiri ɗo jotta lortimi kadi bo miɗo warta dow tafsiru safatu tafasiri man ngam hisnan yimɓe ɗaɓɓigo defte goɗɗe jotta kam kayre nde lolli ɗo kayre nde min kutinirta safatu tafasir li Mouhammad Ali Sabuni kayre man ɗo ɗum wiyete jamɗe maɗa ko larani ɗo bo jara nde bo dani ha malarene ha tafsir mon on ɗon ɗuuɗi innugo kalimaji lugawinkeji mana luggir ka konguɗi ha wolde arabiya yo ko wi waɗi lugawinkeji ɗi bona lugawinkeji ngam ɗi kam ɗi ɗaɓɓititta histago ɗuɗɗum ha famadi amma ɗiya ɗo lugawinkeji ɗo na sey goɗɗo janngoɗo lungaman ɗum heɓata famugo lugawinkeji majum ɗo ngam man Moodibbo man waɗi ɗi feere kalimaji lugawinkeji jooɗi feere munasaba hakkude ayaji calɗe be ayaji garɗe feere nden o gaɗɗo bo kalimaji ko larani haala balanga amma balanga ɗo min tawi nde wala ko ɗum botata yimɓe heɗitoɓe sey fukaraɓe janngoɓe ngam man min acci haala balanga min bolwata ha muɗum amma munasaba ko hawti ayaji calɗe be garanɗe min ɗon bolwa e kalimaji lugawinkeji bo de fodde komin mbawi pastitirgo min ɗo pastitira ɗum wiyete ko foɗata hakkilo yimɓe ha paama ɗum famgo kalimawol lunga muɗum ɗo ɗum boɗɗum kanjum waɗi kadi min gaɗi min ɗon bolwana haala kalimaji lugawinkeji min campita ɗum de defodde komin mbawi am ɓe munasabat amma ko larani balanga kam kañum kam min ɗon ɗoyli ɗum acci ngam ɗum ɗo marata ɗugo fa'ida har nanoɓe noon kam dani ɗum wiyete ƴamɗe maɗa ɗe bo de defodde komin jaboto hen majum naam ɗum nani ha tafsiru moɗon fulfulde luggude amma nde labde bo yimɓe fu ɗon paama fulfulde nden kadi foti mbiyen fulfulde fu ɗon mari kalimaji lugawinkeji bano tawa ha wolde arabe ko nawe mbiyen kalimaji lugguɗi ni ɗi seetuɗi firtama nden yimɓe paama ɗi manaman ha fulfulde man bo kalimaji lugawinkeji ɗi ɗon jotta ɗo en dara bana ha ko taari gure meɗen birniji mawɗi ɗo ha yaasi kaweji ɗo kam pat en ɗon kalimaji goɗɗi ɗi wonɓe nder wuro ɗo anda ɗum sam walla bo koɓe andi ɗi bo ɓeɗon bolira ɗi ɓe feere na banno ɗi goni har fulɓe asli en wonan ɓe ha yaasi ɓe jillotira beye ɗemɗe goɗɗe ɗo nden bo amma kalimaji ko eteɗi ha defte ɗe meɗen ha jawleji ɗo kam kanji kam ɗi feereji ɓe kalimaji fuu ngam ɗum kalimaji ɗi defte andal kalimaji bolleteɗi ha pattuɗen ɗum bo haala mo feere
amma ɓen wonɓe yaasi kawe bo ɓuran en womi yaasi e nder berniji ɗo margo fulfulde laaɓɗe man ɗo ngam woodi laaɓɗe ɓe mari ɗe en anda ha nder berniji ɗo en jillotiri ɓe yimɓeji goɗɗi feere ɗo mo wonni fulfulde majum ɗon bo nden kam en paaman woodi kalimaji lugawinkeji ha ɓolde fulfulde bo ndani e firtuɓe qur'anu walla tafsirde qur'anu kam ɗum koye ɗum na walla ɗum tatɗum yo na tafsir qur'an man ɗum woodi ko ɗum ɗaɓɓide tawon asli arande man ɗo na sey goɗɗo janga defte ɗuɗɗe deyde ko famata to jangi ɗuɗɗum o faami o yettoto darja tafsirgo alquran man bona woodi darja na ummago noon goɗɗo jangan ngam jangi deftere woore walla ko nande mum hata fassira alquran na waɗata ko fannuji ɗuɗɗi o yaalata o jangaɗi o fuɗɗa wargo tiito deftere allah nde ɗo ha wolwa dow maare haragare ko e woodi bolleɗe luttiɗe guio toon hani on rowana ummatore komin mbiyata ɗum kappu min mbiya ko nelaɗo allah wi annabijo alayhi salatu wassalam o wi o wasoto sahaba en ɗiɗo o wiɓe ittaqilla haysuma kunt hulu allah nokku gonɗa fof wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha kuugal kallugal ɓi adama ɗum ɓi adama o wofan to anani bofol a waɗi ni yawo kuwa kuugal bongal moytane kallugal ngam allah wi innal hasanati yudhibna sayyi'ati kuuɗe boɗɗe mbilan puuɗe kalluɗe to wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan gikkinora yimɓe bo fof gikkuwol laamgol gikkuwol bongol itfa billati hiya ahsan to wondo goɗɗo toña keɓa bo lorna be konngol ɓurgol wodgo jaboroɗa goɗɗo majum nden kam konngol annabijo ittaqilla haysuma kunta wa adbi sayyi'atal hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan wala ko ɓuri wasu wala ko ɓuri wasu e oɗo ngam ɗum mooɓi kala hul allah kam na go'o ha gonɗa pat a lamɗo a boyjo kuwo bowo cuuɗi a moy a layɓowo fof asli man ta huli allah kam min bo mi huli allah oya bo huli allah en fof en pofti ummatore pofti ɗiɗaɓol bo to kuugal kallugal feƴƴake jawa kuwa bongal ha moytane kallugal maɗa ngam allah sanganima ɗum to tataɓol bo gikkuta hokki mo fof gikku bonguɗo mana amaran hakkiloji yimɓe fof e kanjum mo wiyete haaje ha duña be lahira fof ɗo kuje tati ɗo kanjum man mbiyanmi yimɓe kulen allah ha gonɗen fuu to woodi kuugal kallugal feƴƴi kuwen bongal e nden gikkuɗo kala goɗɗo fof dokken ɗum gikkuwol bongol ɗum man kam wala ko ɓuri noon man ngam sifa timmidit ko annabijo wangini ha hadisol ngol ɗo allah fondu en wa sallllahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbi ajmain wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sobiraɓe daroɓe fuu e fuu ha ɗo taskara ka raggina gonde ɓe amin ha taskaraji kustitiɗi yesso gam keɓon waddanego ko waddaka